Teren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. So terɗe, so ɓerɗe njehen mbarroɗen, so jawɗeele maa ɓesngu faade Gunaas. Mbaɗen tarbiyay needi pittaali men, ngonen les murabbiiɓe Mbuur e Gunaas. Mufidul Muridi Muhammadu Sa'idu As'adu Mas'udu Mbuur e Gunaas. Mbaɗen awwalan juuragol ceerno men to Alhaji Amadu Mawɗo Gunaas. Murabbi muraqqi fa huwa kamilun mukammilu gondiiɗo ceerno Gunaas. Aminay nabiyyin e almuɓɓe mum ɓe lomti ko Tijjaani Mbuur e Gunaas. Alaa bal ko sharqan e garban fof fof, yaminan simalan e Mbuur e Gunaas. Ɓe ceedi yaqinan sara wa surayya e mulkun e malkutu ngam koɗɗo Faas. E jaɓruut e laahuut e haahuutu fow, ɓe mbirni ɓe peeñi to Mbuur e Gunaas. Ɓe nganndi ɓe majji ɓe majjirɓe en, ɓe maayi ɓe nguuri to Mbuur e Gunaas. Ɓe njiyata e halqu sina tagɗo ɗum, ko ɓe nganndina jeyɗo Mbuur e Gunaas. Ɓe nganndi jiɗaaɗo Muhammadu men, kaza Seykhu Tijjaani jom barke Faas. Ɓe keddi e tarbinde ruuhuuji men, e yettinde almuɓɓe Mbuur e Gunaas. Njehen njuuroɗen juulɓe haa nannditen e almuɓɓe yaanooɓe Mbuur e Gunaas. So socceede ruuhuuji men laaɓa cer, nga juuraade seerenɓe Mbuur e Gunaas. Nji'en Seykhu Tijjaani nder ɓerɗe men, nga barkeeji seerenɓe Mbuur e Gunaas. ألهمنا من تسبيحه وتحميده، وتجلى لنا بتوحيده وتفريده، وشرفنا بالانتساب إلى صفيه وحبيبه، وزين في قلوبنا الإيمان به والاقتداء به. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وعلى من آمن به واتبعه من الأولين والآخرين. أما بعد، فهذا يوم معظم عند رب البريات، ضاعف فيه لعباده الحسنات، وغفر لهم السيئات، واستجاب لهم الدعوات، وواجههم بالقبول والإكرام، وأمرهم بالبروز ليزوروه ويباهي بهم الملائكة الكرام. فيا فوز من صام وقام وأدى زكاة فطره قبل غدو الإمام، كما قال جل وعلا: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. فاقتدوا بنبيكم في إخراجها قبل التوجه إلى المصلى، فإنها فريضة يتقبل الله بها صيامكم ويكفر بها آثامكم. وقد كان صلى الله عليه وسلم لا يخرج في الفطر حتى يطعم، ولا يطعم حتى يرجع، كما كان يعجل الصلاة في الأضحى لأجل سنة الضحية بعدها، ويؤخر قليلا في الفطر لأجل فريضة الزكاة قبلها. وقد كان في أيام العيد إنها أيام شكر وشرب وذكر الله عز وجل، كما أن أيام أهل الجنة على ذلك المثل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل العيد غرة في الأوقات وممحاة للسيئات وموجبا للرحمات. نشهد أن لا إله إلا هو الأحد القريب، وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصفي الحبيب، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. عباد الله، إن سنة العيد من نفحات ذي الجلال، ولا تدنسوها بالمآسي وسيئ الخلال، ألا إنها عند أولي البصائر راجحة، سوق من أسواق الآخرة. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا. وإنه ليس العيد بمجرد تكلف الطعام ولبس الجديد، إنما العيد لمن غفرت له الذنوب وسترت له العيوب. فتناهوا عن المنكر تفلحوا. وقد قال الله تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وفي الحديث: ما تزال أمتي بخير ما أمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، وإذا لم يفعلوا ذلك سلط الله شرارهم ثم يدعو خيارهم فلا يستجاب لهم. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وقد قال صلى الله عليه وسلم: اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. واجعل جمعنا جمعا مباركا مؤيدا منصورا. آمين. وتعاونوا على البر والتقوى. واغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأولنا وآخرنا. آمين. وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. آمين. واجعل لسنته متبعين وبمحبته متمسكين، ولا تهل بيننا وبينهم في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. آمين. سبحان ربك رب، اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. آمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها ونجنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. يغفر الله لنا ولكم. Musidɓe men e kamɓe fof e ɓen ɗo, alhamdulillahi. E seerenɓe wonɓe ɗo e Ceerno Wan, Ceerno Hamidou Wan to Kanel, on ne kadi nan ɗo en. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum fof noon ko yettugol Allah tan, taaniraaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wonɓe ɗo gila e Culennaaɓe haa e denndaangal Cheikh fof nan ɗo. Meɗen kadi Alhaji Mahmoud mo Alhaji Bayla, on ne kadi nan ɗo e denndaangal ɓesnguuji fof, mawɓe dental. Amin. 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 Yo Allah jaɓu du'a. Nguuri, Allah jaɓan en korka men, Allah jaɓan en kala ko golliɗen e moƴƴere e nduɗo lewru ɓennundu. Ñalawma o noon so ari, la budda yimɓe ciftoro heen wasila o, kilifa men hono Ceerno Amadou Tidiane Ba to Madina Gounass. Min calminamo, min njuuramo, min ñaago Allah, mbela nde Allah ɓeydanta mo kanko ne cellal tigi rigi o, mbela nde Allah rokkat en kadi o duusa en haa yeeso, haa yeeso, duusondiren inchallah. Mi salmina leydi ndi fof, min ñaagooɓe yaafuya tan, en même temps min nduwano aussi le président de la République, Bassirou Diomaye, mbela nde Allah rokkata mo cellal, haa o waawa kanko ne addude hayre makko e ko mahete ko, Allah walla en effectivement, mbela kanko ma o yaari leydi ndi yeeso. Amin calmina Sénégalji fof, amin ñaago yaafuya, no jarloɗon jaafo, min jarli, min jaafima, yo Allah jaɓan en fof, yo en mbattini mo wuuri, inchallah, yo Allah wallu en kadi, njehen Daaka e jam, ngarten e jam, Allah walla en e E hade koye ndunngu he kadi faya, ndunngu jamyamo tigi rigi, keewɗo barke. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Eyi, yimɓe radio ngo, min calmini yimɓe radio ngo fof, min duwanooɓe, emin ñaagooɓe duwaaw. Yo Allah ɓamtu radio ngo, yo Allah ɓamtu en, ɓamta diine men. Yo Allah juutnu balɗe, moƴƴina battane, enen kala e juulɓe. Eyi, waɗi ko woni faaɗi noon, kono hankkadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jarama. Arɓe ɗon ɓe, so ɗum ɓennii ne kadi, eɗen calmina kadi haa son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mo nganndanɗaa hoore ma hannde ko kanko woni président de la République du Sénégal, e premier ministre makko Ousmane Sonko, mo nganndanɗaa hoore ma hannde ko kamɓe Allah fawi ɗo henna. Hanti wonnoo ɗo henna ko président Macky Sall, e yimɓe muɗum. Kamɓe fof noon ɓe golli ɗo golle keewɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma ko moƴƴe. Eɗen njetta ɓe no feewi, no feewi e golle ɗe ɓe golli. Eɗen njetta kadi Allah no waɗani Sénégal, no oɗo transition wayi ni. Yimɓe fof kuliino, cikki Sénégal dillat, cikki Sénégal bonat. Kono ayi, no tawno Sénégal woni ɗo ko yimɓe moƴƴuɓe, golliiɓe diine l'islam, haa Allah jaɓi golle maɓɓe, ko wayno Ceerno Mouhammad Saïd en, ko wayno Seydi Hadji Malick en, ko wayno hannde Cheikh Oumar Fouti en, ko wayno Cheikh Bamba en. Kamɓe duwawuuji maɓɓe njaarata e meere. Ɗum taki Allah waɗini Sénégal teddungal, jam waɗi Sénégal, ɓenni e jow jam. Allah waɗi kadi hannde en ngarii ɗo en, e iidi oɗo, imam o, o juuli, nde o juulni haa paari nde kadi, o siftini yimɓe ɓe yo ndutto e Allah, o siftini yimɓe ɓe yo ndutto e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o siftini kadi juulɓe ɓe yo jokkondir enɗam. Ko ɗum ɗon hannde woni ko imam haali ɗo e khutba muɗum, ko ɗum ɗon kadi woni ko l'islam o yamiri. Ɗum taki e dow ɗum eɗen duwano denndaangal Sénégal naaɓe, yo Allah ɓooy waɗde e leydi ndi jam, waɗa heen kisal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.